jam hiramon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hannde oɗo ñalawma altini capanɗe tati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi adduno habaruji mon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗe mawnude guiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko toon to congrès e ɓena mbaali toon guila hanki goni koye haareji ɗum noon surtout kanko Donald Trump o serani e téléphone aji noddudere yimɓe jeeyaɓe parti makko républicain ji beele ne mballa hono facture makko mo mbiyata big bill beele ne paasa ɗum ene wayno kadi won républicain ji sénateur uji e kanko kadi Elon Musk eɓene continue kamɓe campagne contre oɗo facture habaruji men international manaw en toon to Sénégal ɗum noon ko assemblée maɓɓe national hono kanko El Hadji Malick Ndiaye o waɗi discours ɗum noon ko uddude oɗo session e ƴeewen kadi ko haali hen ko fati bilan mo waɗi ƴeewen kadi jaabol hono kanko maître Aissata Tall surtout yen discours makko ko Aissata Tall yetti hen kadi hono ancien président Macky Sall hande toon to Sénégal toon to Rosso Sénégal won suko goto mayitun e juuɗe police men ƴeew kadi holko ɓe kaali hen habaruji men manaw en toon to Mauritanie ɗum noon sugnade kadi e habaruji binde toon e Sahara hono dialogue national poɗɗo wadde hono kanko Moussa Fall on holko haal teskuyaji makko ko haali hen e kadi holno sikki dialogue holno jogori yarude toon to Côte d'Ivoire hakkude Côte d'Ivoire e Burkina Faso en wani ko soldateɓe walla gendarmerie ji e jeeyo nangganoɓe toon taw ko Burkina Faso nanggunoɗo men ene wonno accita ma en ƴeew kadi holko waɗi ɓeeɗo nanguede ma en cakkitoro habaruji men international toon to habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Guinée Conakry tugnade kadi e ko yalti toon to Radio France International hono kamɓe député ji walla seɗɗiyankoɓe ɓe mbawi wadde kuulal ngal kadi ko tugnade konngol makko kanko gardiɗo CNT conseil national de transition hono biyeteɗo dansa ene wayno ko kala jogorɗo wonde suɓede yo arde leydi ndi juuteygu laamu muɗum ko duuɓi jeeɗiɗi ene wawi kadi heƴi signade lawol gotol ko ɗum woni toɓɓe men ɓurɗe mawnude oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni siftinɗon tan hannde ko altine capantati lewru juin hitande ujunnaji ɗi e nogas joyi ma en gartu joni radio jowarnade ka leydi Canada ka Brasnaɗa Sénégal ka Burkina ka Cameroun Afrique o Amérique onon to kettele radio jowol garaja jengde bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon haade men fuɗɗade habude d' abord ko siftinɗon ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude kadi koye tuɓoji gona ɗum noon donc tugnade service toppitide ko fate wayen wayni ko jamma hannde altini ha yetten ma subaka alarba wan tuɓoji ko continue uji ɗum noon wayni ko ñande talata garowo janggo ko nden tuɓoji ɓurata hewde ɗum noon kadi maɗen gandude hendu à partir de alarba noon hawnaki hedde subaka law alarba tuɓoji ɗi henno ma dartu continue wonde nguleyki ɗum noon toɓoji gartoyde ko ñande altine yontere aronde donc ñalawmaji ko tuggi alhamis ha yetten ma dimanche ene wayni ko nguleyki koko jogori yaade ha ken wona 32 degré ko uddata no fewi ma ɓeydu no fewi donc habaruji men toon to États-Unis tugnade kadi habaruji gomri toon to CNN hono kamɓe gonɓe toon to suudi sarɗiyankoɓe ɓe goni ko guila hanki jamma ɓe goni koye sippir pour wawde wodde oɗo facture mo ganduɗa kanko Donald Trump on propose ɗum wonande ko haala e oɗo facture wani waɗi gueɗe gueɗe kewɗe gonɗe hen ɗe ko kanko maw dartin impôt ji ɗin kanko Donald Trump o ɓussat ɗum e surtout démocrate en mino wirni ɗiɗon impôt ji kadi ko wonande yimɓe joom kalis en kono noon kadi mo ittu kala ko wonno hen ko wiyete en heure supplémentaire wiyeteɗe commission ngaji ɗum noon tippuji e wiide mabɓe kadi kamɓe yimɓe surtout yen démocrate en ko oɗo facture kadi so tawi wotama hawnaki kadi kala ko yimɓe keɓanno ko fate balle social ɗeɗo fof ma dartin kanko Donald Trump ene wayno ko guila jamma hanki ha oɗo ñallama o woni koye téléphone aji omo haalda e républicain ji pour beele ne mbawa vodde oɗo facture kono noon e wayno ko eko yalti e kikiɗe ma won joni 30 minutes e keddora taw kene ɓuura yimɓe sappo dañji ɗum pour kamɓe républicain ji ɓe mbawa dañji yimɓe yonɓe pour vodde oɗo facture siftinde on tan il faut ko ɓe dañi 51 pour wonde facture o ɓennato bon oɗo saha ene teskita wonde ko sénateur uji ɗiɗi kam ko républicain ji kañumen e janta démocrate no foof o hen sénateur goto ko biyeteɗo Tom Tillis jeeya ko toon to Caroline du Nord en wiide makko so tawi oɗo facture wotama kanko hoore makko ene wandi ko yimɓe ɓe représente toon to Washington
taw ko jeeyaɓe Caroline du Nord kañumen koye mum koko jogori tampude par ce que gueɗe kewɗe ɗe keɓatno nattat hebde ɗum kanko biyete Rampol jeeyaɗo toon to Kentucky ko républicain kanko waɗa makko wi wonde ko oɗo facture fotani wootede par ce que so wootama ɓeydata ko ñamale États-Unis jogui ɗum noon e wayno ko kanko ko jattiniɗo oɗo sahaji no wootani won républicain goɗɗi saliɓe kono noon inɗe jaltani donc en wayno ko kanko Donald Trump non seulement mono nodde heddiɓe républicain ji kono waɗi kanko hoore makko menace uji wonande surtout enne ɓeɗo républicain ji ko wayno Tills o wi wonde so tawi kala mo votani en wayno ko élection ngaji primaire garoji ɗum noon ko hitande 2026 kanko hoore makko mo daro ha ɓeɗon républicain ji sénateur uji a perde place uji mum donc mo ƴeew républicain ji goɗɗi on gemba ɗumen beele en mbawa kañum koyemen darade contre makko kanko Tills kanko Donald Trump mono gemba hono goto e isira makko biyeteɗo Lara Trump pour kañum woɗum yo won candidat pour toon to Sénat pour beele en daro contre sénateur Tills jeeyaɗo toon to Caroline du Nord kanko Elon Musk noon e tuminade kadi ko yalti e noon mono continue kanko hoore makko halluji makko fatude e kala vodɗo oɗo facture e nder ko wi wonde ko hedde gurdam makko so oɗo facture wotama ko hedde gurdam makko o wi komo waɗa feere foof kala yimɓe wotanɓe ɗum waɗa feere ha perde place uji men o wi kadi ene kanko Elon Musk en wi so tawi yimɓe ballinomo nden nde woni gouvernement nde en darade contre kala ko mbiyata gaspillage o wi so tawi ko ɓeɗon yimɓe garata joni ene woota pour ɓeydude kalisaji dette mo Amérique jogui o wi ɗum ɗon ko hunde nde ala sens o mono continue oɗo saha joni wiide wonde ko so tawi kadi oɗo facture wotama kanko hoore makko mo ñande wotande janggo muɗum mo créé parti goto parti wiyata ko parti Amérique o wi ko alay saago ɓe créé parti mo wona démocrate mo wona républicain taw kadi kañum hoore mum ne jogui droit haalde ene wawi haalde ɗum noon mono continue kanko Elon Musk postude e page uji makko ex donc ɗeɗo toɓɓe surtout ko fati oɗo facture ne jeeya gueɗe ɗe ganduɗa gadduɗi caɗele hakkude makko kanko e Donald Trump donc guila hiccenko mono continue postude kanko Elon Musk Donald Trump jabaki taw hande jamma ande so tawi oɗo facture ne wawi ɓennude par ce que kanko Donald Trump ene e yidde makko yiiɗi ko oɗo facture woote toon to Sénat beele ɓenno toon to suudu représentant tawde suudu représentant ji kamɓe ɓuuri joga toon majorité eɓe jogui garantie ma facture o ɓenni kono noon toon to Sénat ene wayno ko yimɓe ɗiɗi ɓe ɓuuri ɗon ene waɗi caɗele seeɗa tawde kadi républicain ji ne daari contre mum ko hunde caɗele mawɗe donc eko sakkiti ko henne sénateur uji kewɗi kañumen koye men taw ko haysini ko yiɗɓe wotande kanko Donald Trump ni facture makko kalni dentini républicain ji mbi wonde ko oɗo facture ɓe jogorani dañde sénateur uji jonɗi pour wodde oɗo facture bono ɓenna hande habaruji men toon États-Unis eko sakkiti ko hono toon to New York kono kanko ñawore makko kanko pafdade ene wayno ko jururuji ɗi ene mbawi neldude notte jamma he toon to kanko ñaawo ɗum mbi wonde ko mbawa wadde délibération par ce que en ɗamini won goto e mumen gonɗo toon ene wayno ko kañum mum rewani jaɓani rewde e jamiroje walla instruction ngaji ɗi ɓe keeɓi ummade toon to juge o donc firti wonde ko ene wayno ko kamɓe donki nanodirde oɗo saha joni donc sifti ɗon kanko pafdadi o takkaɗo wonde ko won suka goto o ɓuuri ɗum doole o yane muɗum ko wawi wonde fof kanko pafdadi sifti ɗon kadi ko jimo wonno kadi ko joguiɗo business aji toon to New York e ɗum noon woni koye ñawede kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare kabaruji men guiɗoɗen ko toon to Mauritanie ko siftinɗon tan d' abord en wayno ko toon Mauritanie Sénégal foof en wayno ko examen ji baccalauréat fuddoto koye nduɗo lewru ɗum noon e wiide kanko ministre toppitiɗo ko fati éducation toon to Mauritanie hono biyeteɗo Houda Mintou Baba o wi wonde ko ene wayno ko ardiɓe centre uji baccalauréat gonɗi toon ɗi foof en dokkama doole kañum ko yo nden ko woni less men ko e kadi yo ƴefti décision ngaji kala ɗe ganduɗa bawoji walludeɓe pour examen ji yaaru yesso ene wayno kadi ene wayno ko won décision ngaji ƴeftunoɗi ko addi oɗo ñalawma décision ngaji ɗi ko wonno hen ko kala jinnaɓe sukaɓe waɗoɓe examen ɗi ɓe ngala droit arde nokkuji ɗo examen ɗi mbatteɗi kadi sukaɓeɓe kadi mbawa nawde kala ko wiyete kaɓirɗe walla kutorɗe électronique toon to classe uji men donc ko siftinɗon tan duuɓi ɗi toon to Mauritanie Sénégal foof sukaɓe hewɓe ne nangue taw ne jogui téléphone aji walla ne jogui gueɗe électronique taw ne mbawi wujjirde walla ne mbawi namdade walla ne mbawi haalnede résultat ji examen ji mbaɗa ɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko toon to Mauritanie toon to Sénégal ne ene wayno ko centre uji foof ene wayno oɗo saha joni paari pour fewnitade ko fati baccalauréat o kono ko teskita toon to Sénégal ene wayno ko kamɓe sukaɓe rewɓe
kamɓe ɓuri hewde candidat ji wonande sukaɓe worɓe ɗum noon kadi en wayni ko kamɓe ministre toppitiɗo ko fati éducation kamɓe ɓe maɓe tugnade kadi yeruji pannoji toon to Thiès ɓene mbatti haqqille oɗo sa joni kala ko woni kutorɗo électronique nannetake classe uji toon to Sénégal toon to Mauritanie hande tugnade kadi e kanko biyeteɗo Moussa Fall ɗum noon ko Moussa Fall ko kanko halfina dialogue national poɗɗo wadde toon to Mauritanie e nder ko haali kadi o wi wonde ko ene wayno ko won toɓɓe kewɗe ɗe ganduɗa henne jogorɗe haalede toon to dialogue national to ɗeɗon toɓɓe kadi ko toɓɓe mbaɗanoɗe questionnaire nelda e parti ji walla parti ji e formation ngaji politique ɗi foof ɗum ɗo fof ko wawde ƴeewde holko foti haalede toon ɗum ɗo fof ko ɓedde holko foti wonde agenda oɗo dialogue holkadi ko woni toɓɓe poɗɗe haalede hen e kadi holno dialogue o foti yarude pour wawde gerde ɗum donc ene wayni ko kanko gardiɗo oɗo organe kanko Moussa Fall o haali kadi wi konde ko yimɓe hewɓe tawnoɓe ko fati e oɗo questionnaire nde nelte nde mbawi wiide wonde ko ɓuuri fodde haalede toon gotago ɓiɓe Mauritanie pine kewɗe gonɗe toon to Mauritanie ko fati kadi holno posal foti wonde toon to Mauritanie peeje démocratique no poti wonir toon ɗum noon kuule ko fati e élection ngaji holno résultat ji muɗum dimɗirta e nder foyo document mbaɗaɗo e kanko Moussa Fall taw ko kanko ardi ɗum ene wayni ko sujet ji ɓurɗi haalede hen ko holno laamu toon to Mauritanie holno fewnitirte holno ko fati corruption holno haɓirte dépense uji gonɗi toon to Mauritanie holno ɗum ɗo fof artirte e lawol surtout kadi eɓe namdi kadi ko namda hen kadi ko systéme judiciaire ɗum noon ko guila e cuuɗi ñawirɗe no waylirte goomuji laamu parɗe ko fati jangde fati cellal fati leydi won pelle ɗe ngala dole holno ɓiɗano pelle kadi dañirta koye men ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa jogori haalede toon donc ene wayno ko ɗum woni ko mbiyata feuille de route moɓe jogui kanko hoore makko wayno fottude kadi tune e yimɓe hewɓe taw ko yimɓe politicien e yimɓe kadi ardiɓe parti walla ardiɓe ni formation ngaji politique hay kono noon tan ko teskiti kadi e ko teskita toon hono oɗo dialogue national hayso jooɗimomo jogui kanko hoore makko kullol wonde ko hawnaki maɓe daña caɗele mawɗe wonande surtout henna tawti won parti ji won surtout jeeyaɓe parti ji Lundi kañum hen koye men jogaki hoolare no fewi ko fate oɗo dialogue national no jogori ɗumnirde e surtout jogaki hoolare kala ko haalete hen tawde ko parti laamiɗo kañum min oɗo dialogue national donc ala garantie gonɗo hen donc ɓe kuuli kadi wonde ko kala ko haala e oɗo dialogue national hono wade tan no dialogue no jonɗe kewɗe ɓennuɗe no mbano ni taw ala suite donc en wayno ko kamɓe parti ji opposition ɓe namdi oɗo saha joni ko so tawi dialogue national waɗe il faut ko kamɓe fof ɓe jeeya hen yimɓe fof jeeya e pewnitugol oɗo dialogue national ɗum noon taw ne jeeya hen opposition ene jeeya hen kadi yimɓe wonɓe parti laamiɗo ene jeeya hen kadi koɓe namdi wonde ko comité goto waɗe comité o kadi taw ko ne waɗi hen yimɓe kamɓe jeeyaɓe opposition comité o kadi ko pour rewtade kala ko haalda toon oɗo dialogue national pour appliquede ɗum toon to Sénégal e tugnade kadi kabaruji gumriɗi toon to journal biyeteɗo Dakar actualité hono kanko El Hadji Malick Ndiaye ɗum noon kanko woni président assemblée maɓɓe national o ƴefti konngol yesso assemblée yesso député ji maɓɓe hannde ɗum noon ko wadde bilan e kadi surtout henne kadi ko wiyete uddude session maɓe jogui ko fate henne kamɓe parlementaire uji oɗo hitande ujunnaji 2025 firti wonde koɓe ƴettoɓe foftere seeɗa wonande kadi e tugnade kadi haalnoko kanko El Hadji Malick Ndiaye o waɗi bilan no tawi ko caɗele kewɗe surtout henno ko kalisaji no bonne wonde ko ene wayno ko ɓe mbawi teskitade ko haade maɓe fuɗɗade ko won gaspillage kewɗo gonnoɗo ɗum gaspillage o kadi ko hunde nde ganduɗa fotani jaɓede donc e wiide makko kanko El Hadji Malick Ndiaye pour safrude ɗeɗo caɗele ɗe ngalluɗe ɓe tawi toon ene wayno ko alay saago ɓe mbayla ko heewi o limti e ko jeeya e wayluji ɗi ɓe mbawi dartinde crédit téléphone mo ganduɗa henne kamɓe député ji ɓe keɓatno kenni wiye tembe 150 000 francs mo député fof heɓatno ɗum prime aji goɗɗi kamɓe député ji keɓatno ɗum kene wona kadi 100 000 francs e nder korka kamɓe député ji goto maɓe fof ne heɓatno 300 000 francs e kadi ene wayno ko taske kadi goto maɓe fof ne heɓatno 500 000 francs ɗum fof ɓe guitti ɗum ɓe mbawi kadi ustude kala ko mbiyata frais ji mission ngaji ɗum noon ko kamɓe député ji ɗi hen yaade ɓe mission ngaji ɗum fof ɓe guitti ɗum ɓe mbawi kadi won gueɗe kadi ɗi ganduɗa kamɓe député ji ɓe keɓatno hen ɗum noon ko avantage uji pour soɓe jiiɗi hajjoyde ɗum ɗo fof ɓe gusti ɗum ɗon o haali gueɗe kewɗe ɗe ɓe gusti hen surtout hen o haali hen kadi gueɗe patuɗe e ngaalu
wonande kamɓe assemblée nationale ɗum ɗo fof noon en wayni ko kanko gardiɗo opposition hono kanko maître Aissata Tall e nder jaabol makko kanko waɗa makko o haali tan en wayni ko ñande 17 lewru novembre hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko nden leydi Sénégal ɓiɓɓe leydi Sénégal kañumen koye men ko nden kañumen koye men mbaɗi choix men pour wodde hol wonnoɓe assemblée nationale ko à partir de 2 lewru décembre ene wayni ko nden assemblée ene wayni ko kamɓe koye maɓɓe wonɓe e assemblée fof ko nden ɓe puɗɗi joɗade ɗo ene oɗo galle kanko maître Aissata Tall noon o wi wonde ko profité aussi e discours makko o yetti no feewi hono Macky Sall o wi wonde ko kañum hoore mum ko kañum hoore mum woni balluɗo ɓe haɓe dañi liste pour parti biyete Takku Wallu e nder konngol ngol o wi ko huccini ɗum koye président El Hadji Malick jaɓɓane kam pour mi wawa jettoram mawɗo fatude son excellence président Macky Sall e kañum hoore mum ene wayni ko kañum gardinoɗo liste balluɗo ɓe haaɓe jeeyi toon to assemblée nationale Macky Sall pour moƴƴere muɗum e pour kadi cuusal muɗum politique malgré responsabilité ji international ɗi jogui kañum hoore mum jaaɓi ardade oɗo parti haaɓe gara ɗon to assemblée nationale ko siftinde on tan e tugnade journal biyeteɗo Seneweb hono kamɓe leydi Sénégal oɗo saha joni ene wayni ko caɗele ko fate ngaalu nana ɓeydo tan ñande fof bonde tugnade journal biyeteɗo Bloomberg ɗum noon en haali wi wonde ko rapport goto mbaɗa tan to Berkeley PLC ɗum noon oɗon Berkeley ene wayni ko haali wi wonde ko e nder hono garantie mo Sénégal jogui ko fate ñamlade kalis nana ɓeydo tan bonde ɗum noon ɓe mbi wonde ko obligation ngaji ɗi ɓe jogui kamɓe leydi Sénégal tugui tan septembre hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ha oɗo ɓe jarata oɗo saha joni ene wayni ko nana ɓeydo bonde oɗo saha joni e wiide oɗon journal en mbi wonde ko production intérieur brut mo leydi Sénégal en wayno ko yettima ken wona 19% ɗum noon ko hunde ɓurti noon koye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi mbi kadi ɗum ɗo kadi ko hunde ɓeydinde ene hulɓini kadi ko hunde ɗaminnoode fotani ɓurde 99 piccal 7% ko hisano e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati kono noon en mbi wonde ko caggal nde kamɓe ardiɓe toon to leydi Sénégal nde ɓe mbaɗi audit mabɓe ɓe tawi wonde ko ɗo koko ɓeydi ɓe mbi kadi tugui hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ene wonde ko Sénégal nguɗo laamu ko ari ko en holli Sénégal nen fawi ngaalu muɗum fof ko balle gummotoɗe caggal leydi e ɗeɗon balle kadi taw oɗo saha joni kaldigal mabɓe FMI yarani yeeso addani wonde pelle goɗɗe poɗɗe walludeɓe ko fate kalis wasde jogade mabɓe hoolare donc e wiide oɗon rapport kadi ɓe mbi wonde ko tugui tan ñande élection ngaji mbaɗi hanno kanko Bassirou Diomaye Faye e réforme uji baɗaɗi taw ko kanko premier ministre Ousmane Sonko waɗi e mbi ko Sénégal ene wayni ko woni ko holli aduna woni koye incertitude politique ɗum noon surtout ɓe mbi kadi assemblée nde momta e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi e pour wiide mabɓe kamɓe ɓe mbaɗirno ɗum ko pour beele ɓe jawno kala réforme uji ɗi mbaɗanno ene wayni ko hollani hande wonde ko kamɓe leydi Sénégal ɓe kolli partenaire uji mabɓe pour wonde ko enen poti hooladeɓe e wiide hande rapport o sibabunde caɗele kewɗe ɗe ganduɗa en kamɓe oɗo gouvernement waɗi ko ɗum waɗi hono noɗe mabɓe souverain mo mbiyata ɗum noon hoolare leyɗele goɗɗe jogui ko fate lubde leydi kalis taw ko fedde wotere wiyete SNP itti ɗum to towi ha yetti ɗum be ɗum noon koye mars hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi donc wawi wonde fof tan pour raɓɓikinade tugnade hande e Berkeley ko haali wonde ko sibabude caɗele kamɓe leydi Sénégal ɓe kolli caɗele politique e caɗele kadi hakkude e caɗele kadi wasde holodirde surtout ene tugnade kadi e audit moɓe mbaɗi o ɗum waɗi en wayni ko chance uji ɗiɓe jogui noon hebde investissement caggal leydi foof woni koye ustade ɗum ɗo fof ko yanti hen kadi ene wayni ko haalate oɗo dumunde kadi ko kamɓe député ji ni Pastef haareji ɗi ɓe goni oɗo saha joni sibabunde won auto ji kewɗi ɗi ganduɗa henna kamɓe assemblée nationale to ɓe jamiri wonde kamɓe député ji codan ɗum ɗo fof ko ene wayno koye bonandiji jaltuɗi donc haysinde wonde réforme uji mbaɗama tugnade hande won article uji won journaux ji won gonɗi toon ala taw résultat ji positif puɗɗi ɗi yiyede ɗum ɗo fof no ene wayno ko eɓe continue kadi kamɓe gouvernement wiide wonde ko ɗiɗo kalisaji ñamlaɗe surtout hen hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ɗum ɗo fof sibabude ɓe tawi kalisaji godano toon e laamuji ɓennuɗi walla kadi woytade wonde
kala projet ji ɓe ƴefti so tawi yarani yes firti tan ko ɗiɗon projet ji kadi wonde ko ala ko tawi ko wonno toon ummade laamu ɓennungu ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en wona tugnade hande journal biyeteɗo Dakar Actualité ɗum ɗo fof kadi wona gueɗe jonnoje laamu mabɓe kamɓe nguɗo laamu toon to Sénégal. donc ko ɓeydete tan oɗo dossier surtout partuɗe ngaalu ko kamɓe Sénégal hay ɗon ɗo kaldigal mabɓe hakkude mabɓe e FMI yarani yesso ɗum noon surtout tawde FMI ko hande ne continue namdade yoɓe gaddan ɗum dossier ji supplémentaire dossier ji surtout henno kolloji ko fate won kalisaji ñamlanoɗi ɗi kalisaji ɗi no cuuɗa tugnade audit mabɓe mo mbaɗi o tugnade ko mbiyata cour des comptes ko yaltino ko en wani ko en ɗamina oɗo sadio hono kanko Alassane Ouattara gardiɗo leydi Côte d'Ivoire kanko hoore makko mo waɗa intervention toon to FMI siftindon tan ko kanko Alassane Ouattara kanko hoore makko meeɗi wonde vice président oɗo organisation haade makko wonde président e kadi en wayno ko mo jogui anniye kadi continde yo hokkude Côte d'Ivoire crédibilité pour wawde réglude ɗiɗo probléme uji siftindon tan ko kanko Ousmane Sonko ko ɓooyani ko yehini toon to Côte d'Ivoire kadi o wawino fottude toon e Alassane Ouattara o wawino kadi liggodade kadi e tolno makko mo Côte d'Ivoire e ɗum ɗo fof no kadi hawnaki kadi so tawi kadi kamɓe nguɗo laamu jaaɓi ƴewde haltide hono Macky Sall surtout en gardino leydi Sénégal o tawde Macky Sall e kañum e Alassane Ouattara ko yimɓe nangodirɓe hande ɗum ɗo fof ko ƴewde walludeɓe beele ko FMI beele no wawa walludeɓe pour oɗo dossier surtout ko fate ñamale kamɓe Sénégal ɓe jiiɗi pour ɓenninde programme uji mabɓe. habaruji men international hande toon to Sénégal e tugnade kadi eko winda e journal Dakar Actualité hono aɗa dille kewɗe nana toon to Saint-Louis ɗum noon ko sibabunde suku goto jaaro e duuɓi 17 maayiɗo toon e juuɗe police oɗon suka noon biyeteɗo Talla Keita en wayno ko maayi ko ñande 17 lewru juin ɗum noon ko caggal nde teskita wonde police nanguimo kadi fiimo gañimo won gañande sibabunde torture ko ɗum waɗi yimɓe wonɓe toon to Saint-Louis en hono sa joni ɓe mbi nde ko alay saago hono kamɓe ɗiɗo agent ji policier ji ɗiɗi nanguɓe oɗo suka gorko piiɗumen kadi gañi ɗum ha mbari ɗumen alay saago ɓeɗon ɓe gankite ko ɗum waɗi fedde toppitinde ko fate rende haqqinamade toon to Sénégal namdi hono procureur mo Saint-Louis waɗ peeje fof bawɗo wonde pour ha wawa enquête ɗeɗo gueɗe e wiide mabɓe ɗeɗo gueɗe kadi ko gueɗe ɓurtude ko gueɗe kadi wawa famde holno foti no way bonde ɗum noon kadi ɓe namdima kadi hono procureur tribunal grande instance de Saint-Louis kañum hoori yo ƴeftu peeje fof bawɗo wonde eɓe ñaagui kadi hono directeur général police national toon to Sénégal e ministre de l'intérieur mo Sénégal kadi ko fate sécurité publique yen janti doole mumen pour mbawa rentinde agent ji toppiriɓe ko fate rende yimɓe kañumen koye mumen nde ɗoftoto yimɓe ɓe ndenata toon to Côte d'Ivoire kadi ene wayno ko caɗele gonnoɗo hakkude kamɓe Côte d'Ivoire e Burkina Faso ene wayno degli oɗo ñalawma hannde tugnade kadi e habaruji gummiɗi toon hono yimɓe joyos gendarmerie en nangganoɓe toon to frontiére Burkina Faso hay sinno jiddi ne mbaɗi oɗo saha joni est ce que ɓe nangga koye territoire Burkina Faso walla ɓe nangga koye territoire Côte d'Ivoire siftinɗon tan ko ɗeɗo leydi el ɗiɗi ne jogui frontiére gonɗo hakkude mumen donc ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko kaldigal waɗi hakkude leydi Côte d'Ivoire e leydi kamɓe Burkina Faso ene wayno ko kamɓe gendarmerie ji joyoɓi ɓe gartirama toon to Abidjan ɓe nangga ko ñande aset nogasi go lewru juin toon to frontiére to enen caggal mum ɓe nawa toon to Ouagadougou nanggunoɓe noon ko yimɓe ɓe ganduɗa en civil en mais liggodtoɓe armé wiyeteɓe volontaire pour la défense de la patrie taw ko yimɓe ɓe ganduɗa kanko gouvernement makko kanko capitaine Ibrahima Traoré formi ɗumen donc ko addi ɗum ɗon en wayno ko sifta tugnade hande article uji radio France international mbi wonde ko nangui hakkude kamɓe Burkina Faso e Côte d'Ivoire wonangol ɗo fuɗɗi waɗi laabi kewɗi ɗum ɗon nde waɗi ene wayno kadi ɓe mbi wonde ko ɓe mbi kadi ma won lebbi ɗiɗi joni kadi ene wayno ko yimɓe kadi jeeyaɓe oɗo groupe biyeteɓe volontaire pour la défense de la patrie nangganoma toon to banggue Côte d'Ivoire ɗum noon ko sara frontiére to e caggal muɗumen kañumen koyemen nawta toon to Ouagadougou ɓooyan toon kono noon e wayno ko addi ɗum kadi won yimɓe woɗɓe nangganoɓe kadi taw ko Côte d'Ivoire naaɓe nangga toon to frontiére uji kono mbaɗi ken won hitande haade men o peede ha hande tugnade article radio France international ko haali hono kamɓe Côte d'Ivoire ko wawi wonde foof ɗeɗo caɗele gonɗe hakkude e Burkina Faso ɓe jiiɗi toujours ko réglire ɗum par voie diplomatique ko wawi wonde foof ɓeɗo yimɓe joyo gendarmerie ji gartirama toon to Côte d'Ivoire uji men international cakkitoɗen ko toon to Guinée Conakry tugnade kadi e ko radio France international haali hono kamɓe
parlementaire ji en ɗum ɗo kadi e gardugol kanko gardiɗo conseil national de transition ɓe mbaɗi kuulal ngal kadi ene wayno hucciti ko kala jogorɗo suɓede yo ardo leydi Guinée Conakry ɗum noon ko élection ngaji jogorɗi arde e tugnade ngal ɗon kuulal ɓe mbi wonde ko kala jogorɗo wonde gardiɗo leydi Guinée Conakry ene wayno mandat mum jogori wonde ko duuɓi jeeɗiɗi e oɗon mandat kadi ene wawi renouvelede lawol gotol ɗum firti wonde ko neɗɗo wawi wonde président duuɓi jeeɗiɗi caggal muɗum kadi wonta candidat kadi pour wontude président ɗum noon ko ɗum noon tumnade konngol makko kanko gardiɗo oɗo conseil national de transition hono biyeteɗo Dansan Kourouma e konngol makko kadi ko haali kadi o wi wonde ko kanko général Mamadou Doumbia gardiɗo comité transition oɗo sa joni toon to Guinée o on wawi wonde candidat présidentiel ɗum noon so tawi woteji ɗi ne mbaɗa ko hunde riwtonode e nder charte transition ko haalno ko kamɓe militaire ji koɓe kalno ko mbino hay goto militaire ji wonde jogorani wonde candidat ko wawi wonde fof en ngal ɗo oɗo proposition kuulal ene wayno ko kanko général Mamadou Doumbia o tottama ɗum ñande alhamis 26 lewru juin oɗo proposition walla projet de loi moɓe voti toon ɗum noon kamɓe guinnaɓe ko kanko Mamadou Doumbia yamiti holde ɗum waɗete public ɗum noon tugnade hande conseil national de la transition mo kanko Dansa Kourouma ardi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare habaruji min jogal noon hannde oɗo ñalawma altine 3 lewru juin hitande 2025 gasi ha laaɓi yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓima e garton jarama.